international. Assalamu alaikum Radio Kokriko International. Assalamu alaikum Radio Kokriko on calminama on jurama. Radio Kokriko International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radio Kokriko International. Jurade nyagare do ide do wonade. Assalamu alaikum Kokriko International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radio Kokriko International. Assalamu alaikum Radio Kokriko International. Ajakat bandiraɓe mi salmini on. Assalamu alaikum Radio Kokriko on calminama on wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Radio Kokriko International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum Radio Kokriko International. Yaako ɗon ko wojiri jinno wiide ko dille Radio Kokriko on calminama on jurama ko min. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Radio Kokriko. Assalamu alaikum groupe Kokriko International calmina. Assalamu alaikum Radio Kokriko International. daga naki neɗɗo an yafsala fi'lan. Assalamu alaikum radio man Kokriko International on calminama on jurama ko heɗa. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Radio Kokriko International salmini mon fo inde yettode kadi mi ñaguima duwa o nelli duwa o oɗo wiya radio o way wondir fo jam kisar yo woni mo yo nen kala woni mo. Assalamu alaikum Radio Kokriko International. On calminama on fof inde mum e yettode muɗum. Hay goto accama calmini garɗe radio ngo ceerno Yaya Dia wontude Souleymane Belsi Aliou Amadou Abou Sall. Assalamu alaikum Radio Kokriko on calminama on jurama e vraiment toɓɓerde kadi nde waɗi fayida toɓɓe garaje ɗeɗo balɗe fof kam machallah ene moƴƴi kadi ko jangguinoje kadi ko ɓennoji yimɓe vraiment gurdam meɗen e aduna ɗo poɗɗen waɗen poɗɗen nangguirde koye meɗen e wawde rentade e honen gueɗe e fenade kam wona hunde moƴƴere penowo kam ko barowo kadi ko taƴowo en ɗam kadi ko ceerdowo kadi ko neɗɗo mo timmani neɗɗo kam so yeehi ha andirama ko penowo hankkadi nak hayso haali gonga yimɓe mbiyata ko fenade oto kettodemo sa yeehi ha yimɓe mbaɗa wiide andu neɗɗo ɓuuri heɗade ko haalata ko sa veut dire ko wona e neɗɗo o ɗum noon yimɓe mbatten hakkillaji no feewi ganden kam aduna o ha jarata ko woni kala ko baɗɗa ko hoore ma kala ko kalɗa e neɗɗo ganduɗa wonɗa ñamde tew muɗum fenade fof ɓuuri Allah ɓuuri salade tawi ɗum noon Allah ɓuuri salade noon enen poti ittude hen koye meɗen fenade kam yahore ene taƴa endamen walla ene rendina yimɓe en walla en takka neɗɗo ko wodani en vraiment ɗum ɗon wona hunde julɗo foti titorade walla andirede. en salmini on weltini moɗon oɗo ko kamo majjini merci gorko mo. Assalamu alaikum Radio Kokriko International. On calminama on fof inde mum e yettode muɗum. Hay goto accama calmini garɗe radio ngo ceerno Yaya Dia wontude Souleymane Belsi Aliou Amadou Abou Sall. Bandiraɓe fof calminama hay goto accama ganduɗo mi anda fof salmine ɗum. Guila subaka mi yiɗen nadde hen kono noon mataw haajuji ɗi tan ne kewi seeɗa silli. Ganduɗo hande ko toɓɓere fenade kam ɗeɗa moƴƴude fenade kam koko bonnata tan moƴƴinta fena ala fof moƴƴi
nana ena moƴƴani a yiyani a fini moƴƴani ngara gaddana neɗɗo fenade wooda dutta kadi jaha kadi pinnoya ɗum ko haalani fo koye koole naafigagal e taƴƴanɗe magal non yo Allah dandere fenade kam meeɗa moƴƴude mata ko haaltano fo on kaali fenade kam ala ɗum feewi hen fonno haalede fenade fof on kaali fenade meeɗa moƴƴude jokkata fewnata e ɗum noon yo Allah dandere fenade fenade ko kadi wiide naafigagal wiide taƴƴanɗe magal Allah dandere hen on haɓi abdoulahi ɗo sanbinɗo e haalde fenade kam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kadi Kokriko international salmini mon fo inde yettode kadi mi ñaagima duwa mi neldi duwaw ko wiyata jomum way wonde wondir fo jom kisar yo woni mu yo nen kala woni mu e salmini mawɓe fedde ɓe sukaaɓe ɓe rewɓe worɓe e goneme o fani mo dalani lemu fo yo andu ko kañum adana omin Idriss Dembélé gorko mo kubbille ɗo noon salminde e ñaagaden duwa enen ɗon duwa eyi wa Kokriko kadi mi salmini mon gongol vraiment min beltima ettade min nden ɗo Djiby Camara Dia salminama ne Demba wondude grand mamaji Djiby Ka ane fo on fo calminama gongol kadi on beltanama caggal mo gaton jogguɗone nde ɗo toɓɓere ko fatima fenade ɗum noon min beltima ha ɗum wayi hadde kadi ɗiɗa heddiɓe garno joggo e fenade Assalamu alaikum radio Kokriko on calminama on jurama e vraiment toɓɓerde kadi nde radio Kokriko international an jafoɗon jirsuma ko min keɓani nadde maro ko haajuji tan ɓe weltanade toɓɓe gaddaɗe gandaɓe foof jurki hen bogal demam salmini Dial Sy calmini on Sir Belle Sy vraiment on fof min calmini min juuri on kadi salmini Samba Camara Djiby Camara on fof on calminama calmini on gardiroje ngo on Dede Dia e Dede Daha Dia on fof on calminama on jurama on gadi toɓɓere wande fayida toɓɓere nde kam ko toɓɓere naafigagal on gadi toɓɓere wande fayida par ce que neɗɗo kam kalto woni so woni naafigi tan ko hunde fulɓinide e nder gonka makko par ce que sa ƴeewi e nder tenti walla e nder fof kalto soynawo mara wiide ko nde ƴeewɗo min koolakimo neɗɗo kam so watti a watti yiide yimɓe aɗa ara yimɓe tan deƴƴen kalama noon saɗa wawi ƴeewtoɗa hoore ma gonka ma par ce que sa yi neɗɗo cifrini noon tan hakkille to watta o hooletake e nder rendo ko a hooletake e nder hay galle maɓɓe mo wona hooletake par ce que kalko kalɗa e nder galle ono o tigga ɗum ha muusa ono o boowal kalko nani boowal tigga ɗum muusa ha muusa o artire e nder galle donc noon yo Allah waɗan en moƴƴere neɗɗo mbaɗo noon ko neɗɗo kurɗiniɗo ko neɗɗo ganduɗa neɗɗo janteteɗo so woni e nder rendo tan so renaki tan ndesan o bonnat ko heewi quoi a yaɗatnoɓe mo wawi bonnude ɗumen ha yiɗodirɗo mo wawi bonnude so ko neɗɗo way noon so joyiɓe nder ɓernde sikki ala ko ɓernde mettuno joyi ko ñaw noon ko rafi bonɗo mettude safrude eyyi ko widiran yo Allah hokki en ɓerde moƴƴo yo Allah hokki en muñje yo Allah hokki en sutoro e suurare foof salmintinagal bandiraɓe fof on jarama ko musidɗo moon mi ñaguel moon ɓinguel moon Demba Guedde Sow on jarama merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radio Kokriko international caggal yettude Allah e julde e nabiyo sallallahu alaihi wa sallam mi salmini jinnaɓe men ɗiɗo hono nene e baba mi salmini bamen Yaya Dia mi salmini Jules Belle Sy Kamaliou Ka e Abou Sall mi juurima on mi neldi on duwaw kadi mi ñaguima on duwaw no feewi Jules tem mo gadduɗa hande o ko tem poɗɗo waɗede participé hono tem fenade bon fenade il faut yimɓe mbaɗa ɗum évité e koye mumen no feewi fenade moƴƴani de un fenade tajata ko e ndam deuxièmement fenade nde ittata neɗɗo wonde neɗɗo
fenande kadi ene itta rendunoɓe ene waɗa rendunoɓe certa taw ko fenande saabi ɗum fenande ene adda haasidagal fenande ene adda wattude yitere fenande ala ko addata e aduna gueɗe kewɗe hande ko jeeta ene boni ko fenande saabi ɗum woni mum woni bamum imagine sa yi yimɓe ɗiɗo joni ɓe mbaddi walla ɓe kadi tan ko fenande woni hakkude mabɓe fenande yimɓe yo mbat évité fenande e dow koye mumen moƴƴani ñagotoɗen Allah tan kadi yo Allah dandu en e bone fenande kadi babbelle si min mbi beltanimama e contribution ma mo mbaɗɗa ɗo e tem fenande o min juurimama kadi ko haalifno fof a haali wassalam juurade e ñagare duwo iide duwonade salminde dendagal fof guila moɗo gallo bamen baba Yahya Dia e babiraɗo goɗɗo ceerno ɗaha Thiam ceerno ɗaha Dia kam silimi juurom ñagamo daw dendagal groupe fof Silimane Belle Sy a salminama a juurama a ñagama daw Aliou Ka ɗum calminama juurama Abou Sall ko noon calminirɗa juuroɗa ñago ɗum daw min naata hen seeɗa tan wona haydara noon wona haydara caggal calminade e juurode e ñagade daw e salminde dendagal groupe o fof ko alda e limtude min calmini taw ko salminago wondigo e needi salminago wondigo e teddungal salminago wondigo e islam salminago wondigo e ɓingu pulago min calmini ngal ɗon salminama e fenade kam moƴƴani eyyi haalde gonga ha añe ɓuuri haalde fenade ha yiɗe noon mi nani Alaji Seynou Tall ene haala ɗum ɗon haalde gonga ha añe ɓuuri haalde fenade ha yiɗe ede hande jeewi jeewi zaman o e zaman hande o neɗɗo heewi neɗɗo mo haala fenade o yiɗe hen taw ko fenade o haala yiɗe mum ko fenade wawi mum koni barkinde kam hani yiddemo eyyi joom ko defte nde alkasi waramu ɗum kam eɗen janggi ɗum nama fof laata en janggi ɗum toon alkasi waramu fenade harmude o wi fenade ɓuuri harmude fof fenade ɓuuri harmude kala hunde fenade moƴƴani kadi neɗɗo fenade jokkata enɗam ko gonga jokkata enɗam kadi haalde gonga ha yiɗe ɓuuri haalde gonga yiɗe haalde gonga hude men dal pular wiya ɗum ni haalde gonga ha añe ɓuuri haalde fenade ha yiɗe eyyi wadde yalokken haalde gonga yalokken haalde gonga ñagoɗon noon wona haydara min kaldani gandal kala ko feewi haala Allah subhanahu wa taala ummi so wodi no way ko min Abuja o nder wuro mo timmani min calmini min juuri min ñagum daw accon haqqi noon so ɓomtude noon sawtogol ɗo e nder dentale jinna ɓolɓe ngoni ɗo seeren ɓolɓe ngoni ɗo ɓomtude men sawto haala wona haaluji jakoɗon accon haqqi no feewi hado assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum mon Kokoriko international assalamu aleykum no kewi winni ɓiɓɓe fulɓe fulliraɓe lamɗam to gonɗon to gondirɗon kala jaam Allah e moon ko soro belli tan yinno rewde ɗo salminde bandiraɓe ɓe kadi ne ñagade kadi yaafuya gila hanki ha joni mi natani e fedde nde ko manquede tatan ko ɗum haɗi mi naati kono haqqille on hen no feewi salminde jinnaɓe men araɓe ɗo ɓe wonɓe ɗo kadi gila hanki ha joni ene dippa e ko adda ɗo henno ko kadi mi salmini ɗumen mi juurima ɗumen kadi e hoɓɓe meɗen natɓe ɓe kadi gila hanki ɓe mbiyama bisimilla mabɓe galle ko galle mabɓe kamɓe jeeyi Kokoriko international ngare ndenten liggorɗen e ɗemgal pular so ɗum benni kadi toɓɓere nde Silimane Belli addi ɗo nde ko toɓɓere yiiti ndini kadi wonde fayida kadi hande ko heewi kadi ene jooli kadi e nder Fouta fenade de min gandumi ko fenade kam fenade moƴƴani sabu fenade koko taƴata enɗam fenade koko bonnata galleji fenade ko serdude rendunoɓe ngara fenana kaari waɗima ni